assalamu alaykum wa rahmatullah min calmi bandiraabe teddubi min gari addande mon kumpitel dem gal pular taw ngardi ndi ko ni sifori docteur kan hamidou baba jokkondiral makko e television almorabi to no tumi laamu ngu ko wasde toppitaade ngotaagu lejjidi te kaldigal garowa ngal ne foti wonde gongira e gonga gomu jaagorde kaltunado faati rewindade corona be dartini kala ko faati dento odo hen saha hay rokkirde yamirode mum ko hada e odo mum doy no akshota pudogol golle ko faati hirjinoji a rokkude faayida gal no didorino ko faati demgal arab kono wurtinde kadi demde gendiji de eyo bismillah mon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision almorabi toon paccirali kumpital e ɗemgal pular hono docteur kan hamidou baba gardiɗo kaɓɓodiral gurdigu jokkodiral makko e télévision almorabi toon ko holliri oɗo hen saaha o tuumi laamu jawtuɗo laamu gonagu joni ngu ko wasde wattude hakkille ko wiyete ko gotagu leƴƴi e nder leydi men Mauritanie sababude ɗum ene feeña e dendagal nomination aji ɗi ɓe mbaɗata ko leñol gotol nomete leƴƴi keddiɗi ɗi jiyani haydara ɗum won fo hunde nde fotani wonde ko wona ɗum ko fate gotagu leƴƴi ɗi gadi leydi ndi no foti wattude hen hakkille no feewi ni ene fonno so tawi woni nomination aji ne mbaɗa goto foof yiito hen hoore mum o holliri kanko gardiɗo mouvement noddirteɗo CVE kanko kan Hamidou Baba e jokkodiral makko e télévision almorabi toon ko kaldigal kaltegal ngal ina foti wonde gongira e gonga wasa nandude boom e kaltitte jawtude ɗe kala o noddi oɗo saaha darniɓe ko fate politique dilloɓe hen ɓe foof ne pooti dartade e ƴewde caɗele guraɗe e nder leydi ndi safrude ɗum tengti noon to banggue dawrugol e to banggue hakke innama aade ñande altine nde ɗo e Nouakchott habrama to jagorgal cellal ɓalli ko yowiti e gonka boros coronavirus ɓe kolliri oɗo hen saaha ɓe keeɓi kono wona temedɗiɗi e capannayyi e goho ɗum ko yimɓe hesɓe wonduɓe e corona e waktuji nogas e nayyi jawtuɗi yimɓe nayo kabrama kawri e ladial ɗum noon ko sakti ɗum komo ganduɗa ko gardiɗo e mudda kala ko fate cellal ɓalli e nder leydi men Mauritanie to jagorgal cellal rewdiɓe ko fate boros corona o ɓe kolliri oɗo hen e saaha noon ko fati e temet tato e sappo e jeenayo ɗum ko rafanoɓe kadi kepti cellal mumen ko mawɗum oɗo saaha e nder leydi men Mauritanie ɓe mbawi haalde noon no foti yimɓe oɗo saaha leeli e nder hôpital uɗi taw cellani no foti tampuɓe e no foti testuji ɓe mbaɗi beele andude hesɓe wonduɓe e boros corona e yitaɓe hesɓeɓe holto goni e nder leydi men Mauritanie gomu jagorɗe kalfinaɗo ko fate rewidade boros corona e nder leydi men Mauritanie kamɓene kadi ɓe mbaɗino batu e nder batu maɓɓe he ɓe daari hen ɗeɗo peeje ina jeeya ɗen peeje dartinde kala ko fate dille koɗe mbawi wonde foof oɗo saaha ko fate pottitte e dente foof koko kaɗa ko wona ɗum ko autorisation ngaji dokkirtenoɗi beele neɗɗo wawa wadde hirde walla kew walla ko nandi hen hay ɗum haɗama e nder leydi Mauritanie mum ɗum noon oɗo e saaha koko dartina ha e yamirore hesere ala foof ko saabi ɗum so wona peeje dentorɗe beele wawde habde e boros corona ɓe kolliri oɗo e saaha kadi peeje ƴettaɗe ko fate rentade boros corona koko jokki mi jeeya hen noddude bandiraɓe gollanoɓe laamu ngu foof hande talata so leeli kamɓe foof yo taw ɓe ñakkima kala mone dawa e bureau walla mone dawa e gollorde laamu yo taw waɗi ñakku muɗum corona ko wona ɗum ko kadi peeje dentorteɗe ɗe foof yo mbaɗe beele wawde habde e boros corona o no haniri ni e nder leydi men Mauritanie no mbirunene gardidi kumpital kew fuɗɗima ɗo e Nouakchott tawi oɗon kew ɓuura bitade koto banggue hirjinde e ƴewde wadde peeje foof ko ina rokka ɗemgal arab hakke mum no fotiri ni ɗum noon ko rewde e dosgal leydi Mauritanie ko wiyete ko constitution nde tawno ɗum e nder kuulal jeego ɓiwal haali toon wondene ɗemɗe gendi ndi ko ɗemgal arab ɗemgal pular ɗemgal sonique e wolof ko ɗemgal arab noon woni langue officiel e nder leydi men Mauritanie ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliri ngal ɗon ɗemgal dokka ngal sifa officiel ene foti wonde officiel tigui rigui hutore e kala nokkuji a laamu ngu ko wona ɗum ko ɗeto ɗemɗe tati ɗe limtuɗen ɗo henne kanjene kadi ɗen poti rokkede gueɗal majje beele kamɓe foof ɓe mbawa wurdude e nder leydi ndi no hanirini ko gonga ni golle puɗɗinoma ko sawti ko yawti ko beele ƴewde rokkude on ɗon fayida ɗemɗe ɗe no fotiri ni
kono sababu ne corona gura do hande o leltini ko heewi golle de ardi de do golle non o do campagne puddi do taw ko menodo wonde jagordo no be birbite do sow Abou Demba ina jia hen ardi be ko faate dudde jaabi ha tirde e yimbe de lobe e pelle société civile. Tiagal dum goto e ardibe den don golle ko faate maunin gol demgal arab kame demde meden gendije gardido ko faate jayinu gol kabruji e to bangi mejaji demgal arab ngal biteda Mohamed El Mokhtar ul Mohamed Val o bawi jettude kongol nde jetti kongol holliri odo saha ko wite ko demgal faraisi ko tubo ko be halfunobe wala mbien jimnobe leydele men de ngaddi tan forso mbawni en demgal faraisi ngal dum jey sababu be bi ko yo ngal demgal haale yo ngal hutore pinal magal yo mawnine pine keddide demde keddide fof yo ngoppe maaya dum non hay goto fotan dum jabde no wiri kanko do gardi ko faate bayingol e jaydeji to bangi demgal arabe jelitare mum holliro do en saha non kala ko faate bi do muritan naaje en foti famde ne jogi demgal ngal jeyani hore mum kono ne jogi demgal kadi ngal dosgal leydi mudum yamiri ko ngal won demgal gollorte ngal e laamu dum non goto fof ina foti wattude hakkilo wasa dawde hore mum e dedo demde won demgal arab ngal e demgal mum neni wal so foti ko pular soninke wala wolof yontere yawtune de do nuwakshot ko dum kam ko wonno tiagal kayde courant kuppi ndiyam kadi kuppi e leede kewde e der wuro men lamor gun nuwakshot dum kadi hawriti ko e nguleki mawkino feewi dum je sababu bandiraabe murtennaabe hotbe do e der wulamorgo go dañi tiadede no feewi goytima no feewi dum je sababu no kure topitini ko faate dokkirgol dijje de e der men muritani be jaafni ma no feewi tiagal ndebe dañi a tiadele to bangi pan e gollorde dum saabi o do perturbation baddo to bangi courant dum battini no feewi to bangi a ndedo no kure dum non ko ndiyam gimmo jam to nokku biteda aftut ko ton tigi cadel de mbarno dum je sababu yetti en gayene be jida non hono dum do wattu dum je sababu be jafni bandirabe muritennabe kompital tiagal leydi to leydi Algérie biteda Abdelmadjid Tabouna gardi di leydi kanko ne kado holliri o do hen saha o ronki famde nde tawno hebani jaftugo laptugol imorade lamu leydi Maroc ko yewti e labbitinande mo gonka ambassadeur leydi Maroc ndi to fedde Nations Unies o holliro do saha non ko faate jokkondire hakkunde leydi Maroc e dedon pelle o do saha o mo yidi dum famde kanko Abdelmadjid Tabouna halikan hala ko tuma nde o jokkondire jaydeji o holliri ko faate gonka diwan Sahara so tawi ko dum ko fedde Nations Unies e pelle toptido on fannu kanumen njogi kan hala kambe leydi Algérie kay be baytan kono observateur uji ko be kucciti hen be ndara tay kadi be njogi hen ko yande rim dum den feewi tel dunde to bangi mabbe e der dongre Afrique to leydi Mali kambe leydi Burkina wodo saha ko fitinaaji ngoni ton dum jey sababu jiyam rufi no feewi e won gure taw ko gure gonde e der den don hen leydele taw kadi ko kerundirde be kolirodo saha to Wagadougou ha to Bamako bandiraabe ne gone sunare mawri tiagal kay janguji kewdi baddi ko sakkiti ko fodde gure tati janama ton to kero leydi Niger e fodde yimbe hewbe mbarmi hen to leydi Mali kono wona capannay civil taw ko miskinabe Allah de nangabe mbara e der janguji jawtudi habrama to leydi Burkina Faso fodde sappo didi militaire kanu men kadi kawre ladjal tiagal ndebe pelbondiri e wat boniyankobe dum ko to kerol hakkunde leydi Mali kam e leydi Niger oro talata woni go lewru haran julde haran ko kew mawdo e der rendo julbe dum jey sababu to leydi Palestine kewngu mawninama ton taw kewo ko teskinde fergo nelado Allah sallallahu alayhi wasallam kewuji dine yankoji badadi e mawninde gondon fergo imade to wuro Makka faade Medina dum non kewuji di mawninama odo sa leydele julbe fof ene teskina hande ko hitande adanire e hitande julbe ko nyalawma gardon hitande julbe hitande junere temede nay e capande nay tati fergo nelado Allah sallallahu alayhi wasallam de mbi bandirabe yal rukken hawrude o saha mo wuri dum min joge mo computer dem gal plar ngarten e titor docteur kan hamidou baba jokkundiral mako e television almorabito no tumi lamu ngou ko wasde wattude hakkille ngotaago leejidi teso kaldi galena wota yo won gongre gonga
gomu jagorde topti ko faate rewindade boros corona be kadi kala dente mo gondiral potitte hay ko wite ko autorisation ngaji wadde kewudi ko hada e odo saha Abraham doon waqtoten kali hen ko faate mawnin gol demgal arab rokkudi dum ko rokka ko e der article 6 de la constitution kono kadi tonkude dem de gendiji de ha bamto yo gasi ala cer bandiraabe seylaabe musibe teddubi yabobe television almorabiton dum jogmon computer demgal flar mi jetti mon kaddi jettoru assalamu alaikum wa rahmatullah